ورحمة الله وبركاته bandiraɓe sehilaɓe jangi yankoɓe ko salminde on e juurade on ene wayno kadi en garti e windande men hande ko faati e jangde e pular mi wino on noon en garani janginde e pular garɗen ko wallodirde ha mbawen e windude bindol ngol noon ko an jangowo o ƴewata carnet ma e kuɗol ma aɗa wanjito aɗa janga ko ɗon mbawata windude bindol ko ɗon wiyete ko bindol wiya ma binda so wiyama jangde ko ma janga so wiyama jangde ko ma janga so wiyama bindol ko ma binda wadde ko jangde e bindol jaadata sa wawi jangde a wawa bindol yahani taw a wawi bindol a ala ko windete yahani taw nden noon ko ɗum saabi ene winde ene jangine wadde mi habrino on janginowo ko jungo o jogi ko jungo e ɗemgal o jogi ni o foti janginowo mo ko jungo e ɗemgal o joganima anne an jangowo jogiɗa ko gite e noppi gasi jonon janginowo mo so fawi windude bindol ngol gita maɗe yo ƴeew ko waɗata ko aɗa ƴeew no waɗita ni so gayni wadde mbawa wadde ko waɗanno ko ha mbawa annene so fawi e haalde gona e heɗade mo somo haala aɗa haala on nandita e haala wadde so fayi e haalde an jangowo e to wonde keɗotoɗo ko haalata ko omo haala aɗa heɗo omo haala aɗa heɗo so ɓooyi o deƴƴi annene sa jottoyima daña ko kalɗa emo kalduɗa holmo kaldata bindima nde o jangintuma nde o wima ko ɗum ɗo woni naggam anne sa yi aɗa haalta ɗum aɗa winda ɗum so ɓooyi gonta haaliyenke gonta windiyenke wadde koye ngoɗon felo jaɓɓuɗen eɗen jarango kono min gardani mbaadi janginde on pular ko ɗum kalton jamma e ñalawma kono sa haali haala holno haala ka windorto wima saɗa winda noon teskono kaalirtani andu ko noon biniɗi poti waade sa windi fooɗi sa windi a windi bindi ɗi yaataw ene yaadi ko kalɗa ko hadema haalde tesko hadema windude so haalama ka fooɗi tesko e nokkuji heɗo fooɗi ɗo sa fawi windude ɗon yo fooɗ kay teskoɗamu kadi soko kaka fooɗani hen saɗa winda mbasa foodde kala ko siddi hen e haala maɗa kaltaɗe siddi sa fayi windude yo siddu ko ni foti wotongo alkule pooɗoje ɗe pooɗani ciddoje ari ardi ɗeɗo gona pooɗoje ɗeɗo ko pooɗoje ɗeɗo ko ciddeteɗe ni foti hankkadi noon
ko jangata ko e hewde ɓurani capante ɗiɗi alkulal gila e masɗe muɗum haa ko ɓasata ko rendi foti. joni an jangowo noon o witanma rewdira ne janga ala hay so rewdirani e to andude kala alkulal no wiyete kala masgal no wiyete gasi ɗum jangdema an jangowo. kala alkulal no jiiɗa ganda ngarɗo alkol ko ni wiyete ngarɗo masgal ko ni wiyete tawde on kollama masde ɗe ko 5 ɗe pooɗani 5 poɗɗe ko heddi ko fof koko masete nde on ko masete ko noon ma yen ko fooɗi ma yen ko fooɗani ko siddi e ko siddani wan ɗum heɓata noon koye andude sagane bindetande hadema windude ɓat ɗum ha gayna ɓat haalama sawi ar gaayi ar fooɗani kono gaayi ay gawa fooɗi gaayi sawi soot soot non wiiɗa wadde foot sawi leɗɗe leɗɗe a siddi sawi conundi con e ndi ndenninɗa ay con ndi mbiɗa foño ay foñ ha gasi ño ɗakkudira noon ɗum ene sidda lel la ay lella lel e la ndenninɗa woni lella a siddi wadde an jangowo ko teskuyema wonde ko kalta ko bindira noon ɗum noon hande kadi eɗen dagana janginde ko faati e pouvoir mo jahanɗen o. allah walli en noon en puɗɗinoma jangude baa o en masima hawo timmi en mbaɗi hen ekkoji muɗum joni kadi en ndeni hen ɓaawo en ɓasima hawa gasi e ekkoji muɗum en mbaɗino cea o en gandinimo e ekkoji muɗum hande eɗen janga alkulal da alkulal dangal jangaten so allah jaaɓi ngal ne waɗe gayne wadde ekkoji muɗum kala ekko ngo ekkida gayna andi han kadi jangirte nde windirte ɗum ummine wala goɗɗum. ɗum noon ƴette kudi mon e carneji mon cabboɗon en sen gaytan wooda ko yetti on mbañiro ɗon jangon ɗum ɗigginon ɗum mbawon ɗum ɗigginde e wawde wona gotum a ɗiggina ko tawa wawde ko wawde bindude ko wawde windude wawde mbawa windude ɗaka ɗiggini andi kono saga winon ɓe wawa koy wadde a wawa taw hoɗa a wawi haalde wiide mbe wawa ko ɗon noon garɗen hen ko ɗon garten aka wawa ko toon paaɗen holton bindol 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 ƴettu kuɗol ma noon e carnet ma mbimami so windama ƴettu mbañitoɗa jangga ɗigga a hooraki hoorema ƴewata ko bawɗo sara ma o ƴetta ko windano ko o wanditama ɗum e carnet ma mo jangata o jangira janjam aɗa yaha wonnama noon yaato YouTube men to mbaɗa Dental Dina TV jiya nokku o mbaɗa abonné jahaɗo winda vidéo piyaɗo naata cuɓanoɗa hoorema ko jiɗɗa jangude ko so pulaar o so arab o ƴeewa ko jiɗɗa jangugo ƴetta ɗum janga par seeɗa seeɗa aɗa yaara noon ha allah walluma mbatta jangude ha allah walluma mbatta widude ko ni mbimi on walla noddon kam e 00 221 117 906 14 81 mbaɗon yaaya mbaɗon ligne WhatsApp o noddon hen saggitagol mo saggani noon jarani arde ala tan saggere ma garna caggireɗa hoorema e saggere ma komin caggiɗa ko
so min gandi min kawanma min ganda min mbiya min ganda ko ni foti so min gandi min kawanma ko min gandi hen ko so min ganda min mbima min ganda hessinaki mi anda hessinaki hessini ko haalde ka anda ɗum hessini ay ka anda ko jab a anda ɗum kala no namdoɗa ka anda wima anda poftinarema ni foti o so gaddi komi anda tan mi yiwon mi anda koye gasi wa salam o ko musidɗo mon guila mon saabu Allah yayali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam.